Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka ɗum derɗiraawo moɗon Désactiver. Hande bo mi waddani en deidei lawol ngolewol on tokkata ha on yaha on maska foti warta goɗɗo fotai lara ha on woni, fotai localisa on gal WhatsApp. En andi to a ƴoni gal appel ni goɗɗo foti localisan lara babal ha a woni. To non mai ɗo foti on yaha on désactiver ɗum warta ɗum wala. Arande mai ni miɗo matina on to hande on feni warugo ha nder chaine amin ƴonetenga Désactiver TV, habde on abona, on waɗa abone, on partaja, e nonnon on waɗa lenguru heɓa kala deidei video je min jippini fu ɗo wara hamon be lawubi koyɗi. En andi derɗiraaɓe WhatsApp deidei ko larani to a ƴoni goɗɗo appel ɗo goɗɗo foti localisan lara ha a woni, e ɗuɗɓe bo anda lawol ngol ɓe tokkata ɓe désactiver warta goɗɗo mai fotai localisa. Arande mai ni latani am hakkilo ha video ni derɗiraaɓe, to hande on feni warugo ha chaine amin ƴonetenga Désactiver TV, sai on wara ha bindi windi sabone ɗon iya dow ton banni, tammi on laari ton i dow ton banni, sai on wara on mema dow toɓɓere danejum ɓe addanta on ɗo, nda toɓɓe mai ɗe warti ɗen nai, sai on wara dow je ɓalere je dow ɗo. To on waɗi bannini on aboni, kala video je min jippini fu on laran be koyɗum ha telephone moɗon. To derɗiraaɓe, arande mai en wara en nasta nder WhatsApp banni. To en nasti nder WhatsApp meɗen banni, sai on wara ha toɓɓoy taton ha dow ɗo. To on memi dow toɓɓoy mai sai on wara ha parametre. To on memi dow parametre banni, sai on wara ha windi confidentialité ha cleyel ɗo. On iya dow cleyel mai banni. Tammi on laari no ɓe waddi on, sai on dirta les mai fu, sai to on wari ha windi parametre avancé, sai on wara on klika dow ton banni. To on kliki dow ton, on laran toɓɓere ɗo ha ɗo désactiver, sai on wara on activa toɓɓere mai banni. To on activi toɓɓere mai, ko on ƴoni goɗɗo gal appel o fotai o localisa o lara ha on woni. To kanjum on tan mi yiɗi mi holla on ha nder video ngol. On yettama, on yelanama khairu, derɗirawo moɗon Adamu Jibrilla. E habde partage video mai ha chaine amin ƴonetenga Désactiver TV bo on abona, on waɗa j'aime, on partaja, heɓa derɗiraaɓe mon woɓɓe bo lara bo to ɗo be deidei ko en waddata mai. Assalamu alaikum.